ɗum ko heccankiran mi watta ma hen par ce que andi kala ko namdiɗa ɗo tan wasarata ko ɓenni ko ɓooya en ko noddude mawla ba win yiiɗe numéro am o wi ko matta o wi mbaɗa yiiɗi wannede vidéo mais nde o noddimi nde wona ɗum haali o wi ko ndema ko wi non wona ɗum haali par ce que noddude so Ousmane Sonko wini ara Fouta fota haaɗe arde Fouta Ousmane Sonko ko sénégalais comme tout e foti arde haala yimɓe ɓe keɗo sene waɗi ɓe intéressé bisimilla wala ɓe intéressé ɓella ɗo wawa wadde politique taw sippita ko dugda ne jahanmi la radio télévision fulɓe mi salminaɓe de passage mi salmina babali Malal Diallo gorko mbogalo e fulɓe mi salmina on DG onon boɗejo mbo foppaki aɗa andi nde jahanmi toon télé fulɓe nde naymi télé fulɓe ko ɓaɗa wiya ko télé fulɓe président itti 5 millions wannima e enveloppe tottima a watte poste ma fini soir jogino santhie a jokkiri santhie ma mbiya nan aɗa haɓano Fouta e Fouta walla janggo jaam dada est ce que ɗum ne woodi an kono ha kay no gurdumi hen a nanat hunde fof ma wiye ka debbo surtout aɗa andi enen Fouta eɗen jogui leƴƴi men go fof ɗum ɗon foti ko ɗo foti hadde ko ɗo foti hadde sa nani jawonɗo wiyete jawanɗuma to jeeya radio walla jawanɗo jeeya ɗum ɗo wonko jeeyi on ko jeeya nde jaltumi fulɓe nde won baddunoɗum e directeur mbo RTS mi yeehi toon mais aɗa andi so yeehi min to jiɗami ɗo mi yiiɗa waɗede ya garta no fewi jimmi tan hunde sene wona yo won so wonta yo wonta kono gara en mbiya min ko émission pulaar mbaɗa mbiya il faut mbawa wolof ko ntemi wolof min waɗani émission wolof hay so ganduɗa ɓeɗo ne wiye ko naskaɓe sa joddima e mabɓe ma wot ko jangguɗa e mabɓe ɗum ko neɗɗo foof kala to joɗɗa aɗa wiye o sa joddima e makko ala ko ɓeydanma a ɓeydoto par ce que nde jamtele fulɓe nde holno ɗum foti ñawarede banda men so Macky Sall gagna e Dakar ko Macky Sall holko Macky Sall eɗen mbawi wiide taw ko ɗo kalten ko Macky Sall min Fouta Thilogne mi yiyani toon haydara to jiiɗa ham ɗo mbaɗa sooɓi seeɗa hayso cobbugol won ala to yetti début ɗo mi naan TikTok mi waɗa essayé mais fewani mbaɗa andi fewani après woodi waɗɓe commentaire mbiya hanma wadde en pulaar mais aɗa hunde a yahat aɗa ɓooya aɗa jogo hen gandal mum aɗa yahat aɗa jogo hen gandal mum ɗo joni mboɗo mais 131 000 abonnés